weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kañuɓe sencu paate nummu yela winde ñiibi winde ɓoki nummu yela bañu gara ko waktu yoni ha to gadiaba kaƴela kame madina allah heeri ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi mali oɗo saaha teska tona ko leydi mali woni leydi gadide leyɗele afrique ɓurdi wawde remde ko wiyete wiro ton leydi mauritanie jayde witede ami holliri ñalawma hanki o e hoorejo leydi mauritanie joddima ya cheikh sidi ahmadou tidiani ñasmo khalifa baya ton to leydi sénégal landa mbite ka pds ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e faade jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi yidde mabɓe ko yo iwe jonde makko ton to leydi gambi ɓuuri teskede toon ko cogguji sima koko ɓeydi e kala kay coggu ko jaranno temedere fawtama e dowa saga sima ton to leydi guine konakry walla mbiyen seppoji bannade toon ñalawma hanki o e neɗɗo goto wasen fittande mum taw kadi ko suka biyeteɗo boubacara diallo e toon to burkina faso wannoɓe jangu mumen gam yidde follude misela kafanɗo e taw kadi ko général gilbert diendere ko hande tigui woni ñawore mabɓe kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeeɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi mali e no mbiruɗen e gardidi kabruji mena soɗon teski leydi burkina faso e wonno leydi gondi yesso e leyɗele afrique kala taw ko ɓurdi wawde remde wiro ñalawma hanki onon joɗima catala jurnitogal ko fate fannu ndema ha tente buki taw kadi ko catala bitengal CMDI e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen leydi mali hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi ha fayanma hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetati ndeɗo hitande nde gonɗen leydi mali dattima leydi burkina faso oɗo saaha noon ko leyɗele ɗiɗi kay baddata dando fade leydi mali leydi mbitendi turki e kame leydi chine caggal noon teskede oɗo saaha so tawi kay mali remi wiru mum ha gasi e ko leyɗele goɗɗe mbeyɗi juuɗe gam yidde sottude ɗeɗon gueɗe ko wona ɗum ko noon leydi chine hunima ma yaltin kene fota wonde temedde 3 million taw kadi koye koppareje dollar kene fota wonde temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi 3 million taw koye koppareje france taw koye koppareje euro ɗe saaha noon yidde mabɓe kay ko wadde golloɗe ɗiɗi taw ko wiyete isinaji pewnoɗi ko fate banggue bukki mbawa yaltinde neɓe meje mbawa yaltinde gueɗe kewɗe no fewi e taw kadi ɗiɗo hen société ji ɗiɗi so tawi darima kene fota wonde ujunnaje sappo e jeenayyi suka ma waw gollade hen ha joni toon to leydi mali keɗoɗen ma en kaale dadiɓe leydi ndi taw kadi ko jeeyaɓe taw kadi dadiɓe leydi ndi ɓe jokkodiri syndicat ji mabɓe jeeyaɓe catal bitegal SPN ene wondi kadi e catal bitegal CSTM ene wondi kadi e catal gongal bitegal SNAPL kamɓe noon ɓe kollirino jonde mabɓe yewtude ñalawma hanki o walla mbi jande mabɓe yewtude alhamisa ɓennuɗo henno ɓe kollirino e nder leydi ndi kala kamɓe dadiɓe mambat seppoji mabɓe taw kadi seppoji mabɓe ko charge chef Jean Antonine Samake ne wondi kadi chef Daouda Cissé kamɓe noon ko kamɓe goni ardiɓe dadiɓe ɓe kolliri mette mabɓe no fewi fade laamu leydi ndi caggal noon won toɓɓe jeeɗiɗɗe ɓe ñaguino laamu ngu noon jaɓano ɗum kono ñalawma hanki o ala ko heddi so wona oɗo ñalawma hande mo gonɗen aɓe mbaɗa seppoji mabɓe booli Bamako kala e nokkuji leydi ndi kala dadiɓe goni ñalawma hanki o noon laamu ngu tigui felliti yaltinde peeje peccorɗe gam joddade mabɓe e yewtere mabɓe hanki noon haaɗi seppoji hande ɗi e kamɓe noon aɓe gullitono hen gonka mabɓe toppitaka no fewi tene ko wona ɗum ko kadi ɓen ɓe juuɗi men towi taw kadi ko wonɓe dow taw ko laamu ngu ne kewi ittude kala saaha e yogay suka men gaddu ɗumen e dadiɓe woni policier taw kadi ndewata e formation timmuɗo leelata kaɓɓane médeyuji taw kadi ko porɗi no fewi taw ganduɗa jomum ala kay ko wawi walla ni ala ko woni e hoore mum ko fate banggue yogay heblo
mijoji ha joni tonto leydi Mali kedoɗen ma en kaale gawo lawol iwdiɗon ɗo gawo taw kadi ko lawol iwde wuro witengo Taboya faade wuro witengo Bambe walla mbiyen Bamba ɗon noon sukaɓe ɗiɗo worɓe giwino nokku biteɗo Taboya ene payi wuro witengo Bamba nde ɓe jeehi noon haɓe goɗɗoy ko ɗon tigui worɓe jokitiɓe jane mabɓe e dahiɓe ha oɗo saaha mo gonɗen ɓe jiitaga goto e mabɓe noon ɓandu mum hoccama hanki to hocci ɗum kadi ko catala bitengal plateforme noon ne woni hakkude leydi ndi taw kadi ko wallidiɓe laamu ngu Bamako e kamɓe tigui kocci oɗo saaha noon ɓe kolliri kulhuli mabɓe ya taw kay pelle goɗɗe jibinaka e nder felde gawo taw kadi haɓade ko fate banggue sukaɓe yillotoɓe ɗeɗo henna guure sen giwi tonto leydi Mali paɗen koto leydi Mauritanie jayde witende Ami Holiri tonto leydi Mauritanie caggal jillu Cheikh Sidi Ahmadou Tidiane Niassa taw kadi ko khalifa mo Badina Mbaya kanko non jillu makko tonto leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie ñalawma hankoɓe joddima Mohamed Abdelaziz Holiri wonande kañum e nandumum horejo leydi Sénégal nana mbaddi jungo e fandu beele kay jaame kisal taw ko dumingal ne wona hakkude leydi Mauritanie kam e Sénégal ko Cheikh Sidi Ahmad Tijani Niass o holliri hen belama makko no feewi oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko leydi Sénégal leydi Mauritanie yo won leydi gotiri e renduɓe jaam ndendi kala beele ɓe mbawa timminde fandare mabɓe e caggal nde ɓe jaltitono kalfinaɗo konngol mo Madina Baye taw ko jaadiɗo Cheikh Sidi Ahmad Tijani Niass taw kadi ko biyeteɗo Mohamed Mahdi Niass Mohamed Mahdi Niass kañum tigui feññinɗuɓe jayde witende Ami gam hollirde wonande ceernajo e holliri beela mum no feewi tuma kayde horejo leydi Mauritanie jaɓɓimo toon taw kadi ko jaɓɓogal paayo dingal ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen Al Akhbar ɓe kolliri e wonande kay safroɓe iwɓe toon to leydi Maroc e cafrowo goto giwɗo toon to leydi Mali e taw kadi neɗɗo wingol ɗon guinol taw ko docteur Mohamed Wuld Cheneba e kanko noon o iwi ko toon to Nouakchott wayade sete timmude taw kadi ɓe jeehi ko wuuro witego Ayoun kame attar gam wadde toon ñalɗi pinal ɗin ñalɗi pinal noon ɓe kolliri hen beela mabɓe no feewi caggal kay kene wona temedere e capanɗe jeenayyi go neɗɗo woni ko waɗaɓe opére ɓe deeri mumen ceeka walla ɓe ɓalli mumen ƴeewa e guitta rafiji ha laaɓi tene kadi dokka safara timmuɗo ɓe kolliri toon kene wona ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe tati e ɗiɗo neɗɗo e woni tigui ko ƴiƴam mumen ƴeewa kadi ko fate banggue yoga e cuuɗidi ñabbuli mumen e guitta kadi kaɓirɗe celluɗe ko fate banggue ñawdugol dokka ha timmi e kanko noon Mohamed Wula Sénéba o holliri hen beela makko no feewi caggal ngal ɗo hen potitala e barngal toon to Ayoun kame attar o holliri hen beela makko caggal nde population e finoɓe wuuro Ayoun kame attar kolliri beelama mumen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende e saaha ɓe kolliri e dadiɓe leydi ndi ñalawma hanko pawi juuɗe men e gorko goto taw kadi ɓe payimo junggo koye boñ goto biteɗo BNM du Kasa kanko noon ko toon tigui wa fo ha junggo caggal noon tumede wonande kay mo wahliti koppreje kese garɗe e siftinde on guila tan daroɗe ndeɗo hen hitande go lewru janvier e guila nden noon ko nden tigui koppreje uguiye kese ɗe naati leydi ndi guila nden noon oɗo saaha mo gonɗen e kala saaha yimɓe hewɓe ne gandi kay fewnuɗe ɗon koppreje gona hunde sattude no feewi e kanko ɗo hen gorko noon o fewni hen kene wona 1.200.000 taw koye koppreje ugguya ko ɗum tigui o yahanno wersoyde ɗo banque biteɗe BNM ko ɗon tigui o fawa junggo oɗo saaha mo tawi juuɗe dadiɓe toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale yimɓe sappo e goho e taw kadi yaltinum ko jayde witende les Figuera jayde witende les Figuera o jaafoɗon jayde witende les Figuera ko nden yaltinum yimɓe sappo e goho e taw kadi ko tumunoɓe ene jagga hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom tuma kayde Mauritanie e yuɓɓinta ko wiite sommet mo liga araba sommet ligue arabe woni fedde arabeɓe jooɗinode toon to leydi Mauritanie e lewru juillet e hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom soɗen teski waɗi yimɓe yonɓe jaggaɓe toon to bowallade diwoje ngala leydi Mauritanie ha ganduɗa noon teskama ɓen jinno wadde toon ko potital mum gam yidde jibinde toon walla gam yidde nehde toon fedde witende dayesa e kamɓe noon ñawore mabɓe yani ñalawma hanki o kamɓe sappo e goho kala aɓe lelo duuɓi 5 ha duuɓi 6 e nder kaso tawɓe jiyata nangue ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Adalar Info ɓe kolliri e wonande kay ɗom ka nana tampini hoɗɓe e nokku bite Adele Begro noon ne tawe e nder falde hawdere oriental
hawdi oriental ko ton tigi adele bagro tawete kamɓe be koliri so be pini subaka maɓe jaha kene wona temedere e capanɗe tati kilométre ngam dañoyde ndiyam jarateɗama e tene kadi ɗo ndiyam woni toon e woɗɗiɓe no fewi caggal maayo ngo woni ko nokku biteɗo dahar e ton noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe ñaagui laamugo koyo fooɗa ɓe kay tiwoji ha wawa yettade ɓe e beele ɓe mbawa dañde ndiyam garɗam caggal ko tampere mawde ɓe jogui ha joni keddoɗen koya on fannu toon to leydi Mauritanie jayde witen adalanen fo ɓe koliri e nokku biteɗo Tidji Kadia kamɓene ɓe koliri ene tawi nde nokku biteɗo Tagana e kamɓene aɗen jogui caɗele ndiyam ñalawma hanki ɓe mbaɗi potital mabɓe toon to Tidji Kadia gam hollirde mette mabɓe ɓe ngala ndiyam jarteɗam ten toɓe gondi aɓe tunwi aɓe ɗomɗi ha ɓurti ha joni toon to leydi Mauritanie kedoroɗen ma en kaale jayde RFI holliri e wonande kay leydi Maroc oɗo saaha ne jogui tikkere mawde no fewi faade laamu leydi Mauritanie e siftinde noon ñalawma heccanko hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamadou Abdelaziz e haali e jayde Jeune Afrique wonande kay Rabat e Nouakchott oɗo saaha ko hendu lati urata ɗon ɓe galda caɗele hay seeɗa hay so tawi woni caɗele mabɓe kam gonno ko Sahara occidental e ko ɗum tigui saabi oɗo saaha noon Maroc ne mettini hen seeɗa saabi ɗum noon ko polisario ena e yontere ɓenndude mbaɗino jilumen toon to Nouakchott ene kadi bismama jaɓɓama toon e soɗon teski noon leydi Maroc ɓurani yidde ɗeɗon gueɗe taw kadi ko gueɗe tigui fottude ɓeɗo hen jeeyaɓe e Sahara occidental sen guewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal ma en kaale landa mbiyete ka PDS kamɓe noon ɓe koliri mette mabɓe ñalawma hanki o caggal on Ali Ngoy Ndiaye taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi tuma kay nde o jodde jaydiyankoɓe o holliri wonande kay yidde makko ko lamminde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o lambini ɗum taw koye dawal gadingal taw kadi wona ɓe jaaha dawal ɗimmala tene kadi kala suka walla mbiyen kala Sénégal najo jiɗɗo wotande hoorejo leydi Sénégal ma o wallu ɗum ha wotana hoorejo leydi ndi e kamɓene kaɗo hen landa mbiyete ka PDS ɓe kolliri caggal kay nde ɓe ñingi Abdoulaye Daouda Diallo wonani ko hoorejo leydi Sénégal yo iwe ndeɗon jonde ko ɗon tigui ɓe gaddi ngal ɗo jodorgal nde ngal ɗo jodorgal edda jooɗi ɗon e kamɓene oɗon saaha ɓalli mabɓe ma yitene kadi ɓerɗe mabɓe ñawi e ko on haali ko e yidde mabɓe noon oɗon saaha mo gonɗen ko yo dimusina ha laaɓa iwa e poste muɗum ha laaɓa goɗɗo waɗe ɗon ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Mbaye to Kaolack taw kadi yaltinum ko Khalifa Thiam kamɓe ɗon Madina bayɓe kolliri mette mabɓe no fewi oɗo saaha mo gonɗen e nder leggal mabɓe ngal taw ko leggal sernaɓe wuuro ngo ɓe kolliri so tawi jamma ari tan sukaɓe rewɓe hewɓe kewi kay ko darade ɗiɗon beddaji ene paddo yo gaya worɓe ene ɗabba worɓe ene jaaha e lobbuɗi niɓɓiɗi no fewi ne mbaɗi hen gueɗe ɗe pewani e kamɓe noon ɓe gandi oɗo saaha mo gonɗen ɓe ngala ndenka e kisale ngoɗo hen wuuro e mettere mabɓe noon aɓe ñaagui tigui nde laamu ngu darto hen darde tindelang beele ɗeɗo hen gueɗe kala ene mbawa iwde e nder wuuro ngo ha laaɓa ha wiye ceera ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Fatick docteur biteɗo Mamadou Sarr holliri hitande ujunnaje sappo e jeeɗiɗi e toon to Fatick wonande kay cuuɗi cafriɗi ɗi gonɗi toon ɗi kene fotta wonde temedde joyyi e sappo e ɗiɗo debbo e jibini toon taw kadi hay mbuɗo yoɓani kene fota wonde ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi ko fawi suka woni ko safra toon taw kadi ko jarowele hitande walla guel yettaki hitande ha fanma duuɓi joyyi taw hay mbuɗo yoɓani kene fota wonde temedde tati walla kene fota wonde e yimɓe yonɓe no fewi taw kadi ko yaraɓe duuɓi capanɗe jeegom e kala saaha ne cafre toon e taw kadi haydara joɓani ɗum noon holliri wonande kay e nder ndeɗo hen ha hitande e ko laamu ngu peeje peccoɗe ƴettuno ɗe oɗo saaha ene toppita toon to Fatick ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba wonande kay cukalel gorel baranogel toon e biteguel Fallo Ba taw kadi ko jaranogel e duuɓi sappo won gorko jagga toon ne yaara duuɓi nogas e jeeɗiɗi e kanko gorko noon jagga toon ñalawma hanki ne yaara duuɓi nogas e jeeɗiɗi wo jagga koye leegal bitegal Darul Mahnana e ko ɗon wo jagga oɗo saaha noon mo tawi juuɗe dadiɓe saabi tigui jagguedemo ko tumedemo omo dirtini yoga e sukaɓe caggal nde ɓe gaari e suudu makko ɓe guddita sunduɓe tawi toon sukaɓe jeegomo ne gudda toon andaka noon ɓeɗo hen sukaɓe so tawi o warannoɓe walla o yaltinannoɓe ngoɗo hen wuuro ko wawi hen wonde kala loskoji nanayi makko ene fada ha loskoji ɗi gasa keɓen hen ko laaɓi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen toon to Thiès caggal noon cukalel dewel jannanoguel ñalawma heccanki o e to wuuro wiyetego Mbaw ha ganduɗa cukalel nguel wara en kaali ɗum ñalawma hanki o oɗo hen beete hande sukaɓe finoɓe wuuro Thiès e leegal biyetegal
Kirkaw kaminon be pawi juuɗe mabɓe suka gorko goto suka gorko goto jaro duuɓi sappo e jeegom ɓe pawi juuɗe mum mabɓe caggal nde yiɗi yande toon e cukalel dewel gotel caggal on nde ɓe dokkirimo wonande dadi ɓe mbaɗi hen losko ene tumati ko kanko wari cukalel dewel barnoguel jamma heccanki toon to mbawa ha joni toon to leydi Sénégal kedoɗen ma en jaaha toon to falde Matam nokku biteɗo Ferlo Ferlon ko dowrito dowridi noon eɗen gandi ko toon tigui gaynaka ka ɓuuri wonde oɗo saaha noon kulhuli mawɗi ne joga toon aynaɓe ɓe nehoɓe jawdi ɗi oɗo saaha hollirama wonande ko yoro bongo woni toon caggal noon ko boye ɓoɗe tene kadi teskaka toon ko fate banggue kuɗoli e kala hen dabeje ɗe jiiɗa guttude mum koko natti ha birɗe mum jalti oɗo saaha noon ko kulhuli mawɗi joga hen oɗo saaha noon ko kulhuli mawɗi joga hen tene kadi berti juuɗe mabɓe faade laamu ngu nde wallitaɓe taw kadi yalti ɗum ko jayde leydi Sénégal witende RTS ha joni toon to leydi Sénégal kedoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo e oɗo hen accident musɗo baɗɗo jamma hanki o lawol bon compte faade Vélingara ko moosi ko hamni waɗi hanki jamma taw ko suka goto biyeteɗo Mamadou Diang liggoto ɗo e nder wurmel Madina Gounass kono o jeeyago toon to Vélingara caggal nde wii diwan bonkonto ƴeewoyde musidɗo makko mo sellani nde o yetti ɗon o ɓenni ƴeewoyde ceernajo ngam ara ƴeewa mo sellani on e nder gartugol makko ngol nde wonno kallu o ko boɗejo kallu o ko rang ene heewi poussiére ko ɗon e on ya garta o hawre e keɓeŋaji fewnoɓe kalluɓe ko ɗon tigui kamen o yaɓɓimo ko ɗon e ɗon o maayi ko wiyete sur place caggal de sapeur pompier mo Madina Gounass nodda yeehi toon ƴetti goski addi ɗum de centre santé mo Madina Gounass caggal mum noon goski ɓeddina to Vélingara nawtana koreji goski ko musidɗo man Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu dinema Amadou Sambalo Madina Gounass en duwanima mamo welede geno e makko kanko e dendagal mabɓe julɓe kala sen giwi toon to leydi Sénégal koto leydi Gambie paaɗena to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo meɗen koddanene Abouba no mbiruɗen wonande kay coggu sima ɓamtima toon to leydi Gambie haade men arde musidɗo men koddanene Abouba ma en kaali e jillu ceerno Ousmane Ba taw kadi ko jillu fedde heble sukaɓe Afrique e nder leydi Gambie kala oɗo ñalawma hande noon aɓe tawi nokku biteɗo e nokku biteɗo Sare Ali nokku biteɗo Sare Ali Hawoy taw kadi koye galle ceerno Samba Diallo ko ɗon hande ɓe mbaɗi potital mabɓe gam yidde andinde yimɓeɓe oɗo saaha holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique kodde nene Abouba bisimilla maɗa Seydi Sar a jarama ko noon tigi mbiyan tan de ñalawma hande o ko wiite simade coggu mum ene ɓeydi ɗo e nder leydi men Gambie ha fakite no hanirta ni wadde mbiyan kala maho walla jiɗɗo made fo hande so tawi lelima ɗanorto ko guite lelli e lewru janvier de sagone jaranno temeɗɗe 35 kono ñalawma hande ne wayno ɓeydama fodde temedere dalasi ɓeɗo noon ardiɓe cogguji ɗo e nder leydi ndi ne wayno ñalawma hande talato ɓe noddi yewɓe simen wonɓe ɗo e nder leydi ndi pop gam tan ɓe mbawa joddade ɓe ƴeewa tan holno ɓe gustirta ɗum ko ɓuuri yawde e yacade hollirama tan ɓesguji kewɗi kolliri mette e caɗele muɗumen oɗo simano ɓeydiri tan e nder lewru woturu fodde temedere dalasi ɗum ɗon noon wonaniɓe caɗele ɓeɗo ɓe ganduɗa ko mahoɓe walla yiɓɓe maade wonɓe ɗo hande e nder leydi men Gambie weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yadude e koddanene Abouba ɗo e Banjul koddanene Abouba Banjul sen giwi ɗon ɗo Banjul paaɗen koto Guinée Conakry ñalawma hanki onon syndicat ji kame lundiɓe mbaɗi rango wuuro maygo tene kadi hay goto gollani ɗum kam andiniɓe Alpha Condé gagnaki e sumgoji ɓennuɗi caggal nde sukaɓe hewɓe jippe boli gam yuɓɓinde toon seppoji mumen waɗi noon baluji pella hen taw kadi felli ɗum tigui ko dadiɓeɓe ha ganduɗa noon waɗi hewɓe gañiɓe waɗi suka goto biteɗo Boubacara Diallo walla mbiyen Boubacara Sidi Diallo Boubacara Sidi Diallo jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi kam noon wasi hen fittando muɗum caggal muɗum noon soɗon teski ɗiɗo dumunnaji kala jangguina leydi Guinée ene yatiri caggal noon ko seppoji Gulli Diaw hakkude jangguinoɓe kame syndicat ji janggoɓe Alpha Condé noon oɗo ñalawma hande felliti jaggude ɗum kala e junggo muɗum oɗo ñalawma hande noon mawo joddo e mabɓe kamɓe syndicat ji ɗi en ko salino wadde guiɗadano ko mawo joddo e mabɓe kamɓe syndicat
kaji di tonto noko biteɗo sekuturiya tonto sekuturiya kikiɗe hande ma o jodde mabɓe mbawa kay ittude ɗeɗo hen caɗele beele leydi ndi ne rutto e jangde caggal dumunnaji jondi janggani sen giwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto leydi Côte d'Ivoire jayde Côte d'Ivoire witende kasaw.com ɓe kolliri wonande kay ñande aset ɓennuɗo henno dañi bandiji tati yaaɓe tonto port mo Abidjan tonto port mo Abidjan ko toon tigui ɓe naati ɓe tawi toon duwagne goto ɓe kabɓi ɗum ha tiiɗi ɓe muɓɓi hunduko mum ɓe mbaɗi hen kol ha tiiɗi beele wasa wullude ko ɗon tigui ɓe guitti toon maletaji ɗiɗi noon ne waɗi kene fota wonde temedere e capanɗe jeegom e joyi million ko ɗon tigui ɓe jaadi hen e caggal mum noon nde dadiɓe tintina gari mbaɗi hen losko ɓe noon ne tumi ya taw doñeɓe e gondani e bandiji ɗi nde ɓe mbaɗi loskoji mabɓe noon dañi tigui yaade ha leegal biyetegal yoppugo ko toon tigui ɓe dañi yiitude ɗin bandiji e caggal noon ɗin bandiji ne joguino fetelaji pelodiri e mabɓe ha yetti leegal biyetegal Sokigui walla mbiyen Sokigué ene wondi kadi e leegal biyetegal Kenya e ɗiɗo kala ɓe pellodirima haaɓe ganduɗa ɓe mbawi fawde e juuɗe mabɓe bandiji ɗi ñalawma hanki o ode saaha noon ɓe keftani koppareje ɗe kono kam ɗiɗon bandiji ne tawi e juuɗe mabɓe ha joni keddoɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire paɗin ko toon to Bokke ñalawma hanki o kikiɗe hanki kirɗo e sugataɗe ɗiɗo wonnoɓe moto ko ɗon tigui ɓe ndewe gorko goto janoto banque gam yaltinode koppareji mum kene fota wonde million ngaji nogas nden naate jeere nde ko ɗon tigui ɓe naate jeere nde aɓe jogui fetel gam yidde heftude ɗeɗon koppareje hawre yimɓe jeere ɓe tini noon gam yidde wulludeɓe ko ɗon tigui ɓe jaltini fetel mabɓe pelli ha ganduɗa ɓe jooɓima fittadu hen neɗɗo goto ɓe gañi hen yimɓe yonɓe no fewi toon to Burkina Faso paɗen ko hande tigui woni ñawore capanɗe jeetato e nayyo gorko taw kadi ko tumunoɓe kañumen tigui mbanno kuddata bannoɗo hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi taw kadi on saaha wonno lamɗo haade goɗɗo dañede ko biteɗo Michel Kafando caggal noon oɗo hen biteɗo général Gilbert Diendéré kañum tigui nanggano hen ha ganduɗa kañum tigui wanno kuddata ne tuma noon wonno caggal makko ko Djibril Basolé taw kadi ko ɓurnoɗo ɓattade to Blaise Compaoré oɗo ñalawma hande noon ma ñawore mabɓe uddita toon to leydi Burkina Faso ha ganduɗa taw kadi oɗon kuddata waɗi hen yimɓe sappo e nayyi wasɓe hen pittali mumen waɗi temedde ɗiɗo e capanɗe joyyi e go neɗɗo woni ko gañi hen gañande musɗe no fewi sen giwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Guinée Équatoriale oɗo ñalawma hanki o taw ko jeeyaɓe landa wiyete ko CI taw kadi ko nogas e go lundi yanke e ñawore mabɓe yani ñalawma hanki o taw kadi yaltinde ñawore mabɓe yani ñalawma hanki o taw yaltini ɗum ko José Raphaël Nguema taw kañum woni gardiɗo suudu ñawore witendo Mongoma taw kadi ko toon to leydi Guinée Équatoriale kamɓe noon ɓe taƴanama duuɓi capanɗe tati aɓe lelo e kasoɓe jaltata taw yaltini ɗoma ko jayde leydi Guinée witende TVGE sen giwi toon to Guinée Équatoriale paɗen ko toon to leydi Nigéria oɗo hen subaka hande perɓodiral waɗi hakkude dadiɓe leydi ndi kame Boko Haram waɗi noon koniyankoɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen waɗi hen nayo gañiɓe e ɗum noon waɗi koye nokko biteɗo état mo Borno e wuuro wiyetego Biyu en tawi kadi e wuuro wongo wiyetego Bamboa wuuro wiyetego Bamboa ko toon tigui pelodiral ngal waɗi ha ganduɗa dadiɓe ɗiɗo taw kadi koɓe Nigéria ne wonde nayo gañimi hen ɗiɗo ɓe mbasi hen pittali mumen ma en jaɓɓoɗo hen musidɗo meɗen haali Abouba Jolam Jaberi haade men jaɓɓademo ma en guddir kabaruji meɗen Afrique to leydi Gabon paɗen ko nokku wallantem ne tawe e nder nokku biteɗo Bittam kame oyema toon to Bittam ko hunde hawnide waɗi toon caggal oɗo hen gorko ko bagno o yeehi guesa makko o duppi guesa ba gam yidde dañe noon ko wiyete Jibré noon woni kullon mbatkon guiye kon taw jiida e sammunde ko nden tigui o ɗacci ha jamma sanga 3 heures jamma o yeehi toon gam yidde wañoyde kon ɗon kullon nden wari o yi hen kullel gotel o wakkiti fetel makko o felli nden o felli noon deke o felli ko mawɗo goto nden o felli o lelani tan wonani mawɗo goto ne wulla ene waya ene wiya a felli kam o yiiɗi dogde noon caggal mum o wimo woto dog wona hunde wona kullel pelluɗa ko min tigui peluɗa nden noon wari haw yetti o tawi mawɗo ko mawɗo debbo ne wiye Ela Nguema ko ɗon tigui o rondi ɗum o nawi ɗum wuuro wiyetego FK Bingue ko toon tigui wuuro ngo o jeeya oɗon tigui o nawi ɗum to cuuɗi cafreɗi gonɗi toon ɗi oɗon saaha noon haala kane tawi juuɗe procureur kanko o holliri ko kullel tigui o yi wona neɗɗo o yi tene kadi yaltini ɗum ko jayde leydi Gabon wiyetede AGP hollirama noon e kala saaha nder leydi Gabon yimɓe hewɓe ne kewi waylade ha tenti so tawi jamma o janggi oɗon ketto kaɓuruji mon Jolam Jaber
salto o Ghali Abouba. kabroji menan jolam jaberi sawto wala ghali abouba Arabie Saoudite Yemen Israël e hatonto États-Unis d'Amérique. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltareɓe ɓe fulɓe andu diine ma Seydou Sarr jolam jabiri puddorɗen koto Arabie Saoudite caggal nde prince héritier mo Arabie Saoudite o wanno pittugol makko e nder royaume hawo sammini yimɓe hewɓe o nangui yimɓe hewɓe tawa kadi ko wiyeteɓe homme d'affaires en tumanoɓe mbuñari kewni o saabinoma noon ha wawi artirde e boñ leydi he kene qime 97 milliards mo hefte e juuɗe ɓen e oɗo saaha joni noon ɓe joofi kidi koɓe joofi tigui e oɗo saaha ko yimɓe halfinaɓe ndenka e kisal leydi ndi ardiɓe koniyankoɓe e jamma altine hanki o hono roi mo Arabie Saoudite o waɗi décret makko e nder décret o sammini yimɓe hewɓe taw ko ardinoɓe koniyankoɓe leydi ndi hono chef d'état major général biyeteɗo général Abdourahmani Ben Saleh ittama golle mum ha laaɓi ko lieutenant général goɗɗo biyeteɗo Fayad Al Roubayli ko kañum lumtimo ko noon kadi hono mawɗo koniyankoɓe taw ko wi ardiɓe koniyankoɓe weeyo woni ko wiyete chef d'état major des armées de l'air on ittama ha laaɓi ko noon kadi nanɗo makko hono chef d'état major koniyankoɓe leydi terre armée de terre kañum e hoore mum ittama mbiyen noon ko heewani kadi yiyede yiyama e oɗon waylo ko debbo goto suɓama yo on cukko jaagogal kalfinaɗo gollotoɓe on noon ene wiye Tamadourou Mintou Youssef noon Mintou Youssef Al Rama kañum tigui woni e oɗo saaha cukko jaagogal kalfinaɗo gollotoɓe woni vice ministre des travail yimɓe hewɓe sukaɓe tato wonɓe kadi taw ko ɓiɓɓe sukaɓe miñiraɓe roi mo Arabie Saoudite saaha foof wullitinoɓe wonde kay koko ɗawa e haqqi mumen ha laaɓi e haqqi mumen tigui e nder royaume o e o saaha kamɓe tata foof ɓe cuɓama yooɓe gon gouverneur uji ko noon kadi hono miñum milliardaire goto nangaɗoɗo coka ko ɓooyani ko tawa ko tumanoɗo mbuñari kewni milliardaire biyeteɗo Ali Walid kañumne miñum suɓama e oɗo saaha waɗama gouverneur taw ko région biyeteɗo Azira koto leydi Yemen paɗen ho e ballal Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie tawa kadi kañum wambi e oɗo saaha Bachar al Assad fedde gotago windere loni ɓe dañi fattange kay hebde koɓe namdino ko so rokkede kay kala ñalawma garɗo e nder leydi Syrie taw ko diwan biyeteɗo Chouta oriental ɓe dokke hen waktuji joyyi woni 5 heures du temps waktuji joyyi noon sanga 9 heures ha 14 heures e kala ñalawma beele kay pelle ɗe ne mbawa namnude ballal mumen wawde wallidde kay yimɓe on diwan guila to banggue ñamde ha to banggue yadde e safruji e wawde yaltinde kadi yimɓe gañiɓe e barmuɓe e nder on diwan ɗum noon ko tuganma 9 heures subaka ha yetto 14 heures e kala ñalawma pelle ceɓɓitiɗe noon kolliri jadani e ngol miijo saabu kay e hitande e lewru décembre 2016 koni tigui ɓe puntirano ha laamu Bachar al Assad hefti oɗo diwan biyeteɗo Alep e banggue funnague e juuɗe mabɓe ha laaɓi koto leydi Israël paɗen to Israël noon kalen e oɗo suka biyeteɗo Valentin Mazlevski kanko noon omo yaara e duuɓi 40 ko juif tawa kadi ko Israël najo o jibina noon koto wiyete Belarus ko toon tigui o jibina kanko noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi caggal nde o yitodiri e debbo goto arabe Israël najo ko guila nden ko tubɗo e diine islam e ñalawma hanki o noon o ñawama omo lelo lebbi 38 e nder kaso kanko noon o tuuma ko jeeyedemo e gollodirde e pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe état islamique en koto dowlaji dendude Amérique cakkotirten Donald Trump hoorejo dowlaji ɗin Amérique o holliri tigui wonde ko ñande 14 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 gonɗen nde ko nden tiggo egginta ambassade makko ha laaɓa e nder Tel Aviv o arti ɗum to Jérusalem ɗum noon ene hawra e ñalawma tawa kadi ko ñalawma mo leyɗele arabe ɓe mawninta e kala hitande moɓe mawninta mom mbiyata nakba noon fitti ko konngol arabe fitti ko konngol arabe fitti ko jaaya walla catastrophe jaaya noon ko hitande kay ɓeɗo Israël ko jaaya o noon ko ɓeɗo juif ko hitande kay nde ɓe guila 1948 ko nden 1948 ko hitande juif naaɓe hewɓe garti dognoɓe ne garti e nder leydi Israël guila nden noon 1948 kala hitande ñande 14 lewru mai leyɗele arabe ɓe ha tengti arabe ɓe Palestine naaɓe ene mawnina on ñalawma wonde kay ko ñalawma catastrophe ñalawma jaaya hono
Ghali Abouba en ñaguima yaafo en ñalawma jaya ko wona ɗum ko konngol meɗen mbaynigo hannde e mbiɗen yimɓeɓe ko yoɓe tinno e kayitaji kala jibinɗo ɓiyum peeje peccorɗe kala yo wat feere kala ha wawa dañande ɓiyum kayitaji celluɗi joolam jaɓeri ko Ghali Abouba to leydi Gambie koddonen Abouba to leydi Sénégal ko musidɗo men Amadou Sambalo ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah hiranena